of e wade noon jewteɗe ina jokki e gardagol Pakistan ngam pamodiral heɓe e dow toɓɓe labtude faade e nde haray hakkunde maɓɓe. Coftal ɓalli men Oumar Mamadou Sow. coftal ɓalli men tedduɓe heeɗiɓe reefi fulfulde daɗi duniyaru on calminama to gonɗon eno gonirɗon e duniyaru ndu on kofnama e jeesi moɗon tedduɓe yewtere men hannde ko weltare wonanta min e kala saaha yettinande on yewtere nde sogeno haaji hannde mi en jokku e firdi pacciren kippuji tawaɗi eɗen diɗɗe ɗe ganduɗa ko tawaɗi e follotirwi nder yankew fiji ballon fuɗɗotongo e ndu lewru fandu hannde men jurnita diɗɗi g eɗen gandi woni toon ko Belgique, Égypte, Iran kame Nouvelle-Zélande, H Cap Vert mbo Afrique wondi toon e Espagne, Arabie Saoudite kame Uruguay. wona ɗum men kal e éliminatoire kan mbiyen folotiri africayankewo hitande ujunere ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi ɓurƴo ngo waɗama toker andama seteji sappo e ɗiɗi dendinɗi leyɗi capanɗe nayyi e jeetati holno ɗum leltori wona ɗum tedduɓe men gartu e listuji ɓayinnaɗi wona liste mbo Sénégal ɗum ko fewde e coupe du monde o ha e gueɗe goɗɗe ɗe gona ɗen tedduɓe ko ni woni mbaɗi yewtere men hannde bisimilla moon. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaru on calminama to gonɗon eno gonirɗon onon rewdiɓe min e médiaji meɗen rendo e helle men Facebook on calminama malang Sonko heeɗi to ayawaji ɗi Saran Doumbia woni to karallagal to mbeɗa wondi e Dieynaba Sow ɗo banggam ñamoɗo no kala yalet Dieynaba jam ñalli jam ñalle ma Oumar en calmini kadi dennagal heɗotoɓe daroɓe men kala ko noon Arouna Deme ɗo banggam nanoɗo jam ñalle ma jam ñalli Oumar eɗen calminma ene calmini kala hettiɓe en ha toon to Paris la France tawien toon musidɗo men Yero Mangara Yero mi salminima mbar jam ñalli toon ñalle jam Oumar mi salminima mi juurimama mi salmini ɓe gonduɗa studio ɓe foof e hettoɓe RFI fulfulde ko tigui a salmitama ɗum noon tedduɓe en mbawa wasde fuɗɗorade e ɓeɓe ganduɗa ko wamboɓe na mbiyen supporter ɓe Sénégal nanguenoɓe toon to Maroc guila ñande kawral timmode sappo e jeetati lewru goho ɓuuri wonno hakkude Sénégal e Maroc caggal fitinaji eɗen gandi e bonandaji ɗiɓe tumino batnode e nder ngal dingral Moulay Abdallah ngal Rabat eɗen gandi tato e mabɓe goppitinoma e nder sappo e jeetato ɓe wana woppitede ala ko leliɓe lebbi tati ɗeɓe carɗanano heddinoma sappo e joyoɓe ganduɗa hanki yaafa wuyu immorima e lamɗo Maroc roi Mohamed VI mo ganduɗa yaafimoɓe kono ɗum leltani ina wayno ɓe mbalani toon ni ɓe joftiɗo e nder leydi ndi haade meɗen nadde e toɓɓere nde tan en jahat kettoɗen jangtore nde Fadima Sy waɗani en toon to dingral na mbiyen jipporɗo laaɗi AIBD aéroport Blaise Diagne kettoɗen garten ko e ngol jimol bibbe Sénégal sappo e joyo nangonoɓe to Maroc naati e nder suudu VIP aéroport Blaise Diagne Bo Dias Boubacar Diallo goto e mabɓe holliti weltare mum par ce que lebbi nayyi balɗe joyi meɗen waali meɗen fermi sur place min anda ko woni yahude min anda ko woni arde donc hande par la surprise ɓenni min yaltay min on mi ɗaɓinano ko yaltude fen ɗo par ce que min ɓe waɗilan condamné 1 an donc miɗo calculno 18 janvier année prochaine hande komi watta lebbi nayyi e balɗe joyi ɓennima yaltay min alhamdulillah rabbil alamin yettude Allah quoi ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye e hoore mum jabbiɓe to aéroport. Je voudrais dire aux supporters qui nous ont rejoints aujourd'hui. Jidmi ko wiide be jinganoɓe Sénégal tawtoraɓe amen hande min muntori nde mette e mabɓe hande mamin dano e jaam mbiɗo wasiyoɓe yoɓe jejjid ɗum ɗo foof ɓe ganda wonde ko darde soldaɓe darino te ɓe puuli e folotiro kan o laamu ngu ma dusɓe e o dummuna julde taske que le Sénégal sera à leur côté. Fadima Sy, Dakar, RFI. Fadima Sy yahanno en toon ɓe gari ko tawi jenggi Harouna Deme eɗen gandi ina wayno kamɓe kam nde kabaru o sami tan ɓe ɓoytani toon mataw ko laana heere koko wiyete volet spécial mbiɗa sikki addiɓi ɓe ina wayno jaafama ko hunde nde hewɓe cabbino Harouna hoorejo leydi ndi kadi jaɓɓimoɓe eyyi no mbirutani weltare yimɓe dañi hen saabu no musno feewi e Sénégal naɓe foof saabu yimɓe fof ne jagguno wona lawol heeɓi ɓe ho wona hono yiye e pettugol aduna he hay sinno en wona mbaɗi e statuji keewi woppede jaaha koota kono hamde Maroc darde dari hen nde
wona hono yonna no feewi ɓe garti hoye volram boto sikki laamu sénégal ne yino neldude royal air maroc avion artiroyaɓe kono lamdo maroc e hoore wi yoɓe mbaɗe volram kañum jettata foof saade kañum yaafiɓe haade yoɓe gartu yimɓe pay hoye balde julde o yaafimama ɓe garti jam kadi ƴettaniɓe laana kadi ɗum ni kadi ko teddugal eyyi to teddugal mataw woy fewnita tan hoɓe bonduno no heewi saabu hakkude sénégal e maroc ha waɗi hen e lebbi 4 joyi jaw battidide janvier adi joni ñande coupe d'afrique final o e faade hande nde bonni ha liggano e duuɓi temedere mataw ɗum noon lamdo mataw ɗum yiitan hankadi tolnima ganduɗa henne soɓe goppiri continiri noon no wawi bonnude fewata hankadi ɗum noon mataw hakkillaji garti tan ko foti waɗede waɗama laamu sénégal ne daranima ɓe darde timmude saabu so président de la république ummima galle mum yeehi 2h du matin ne jabboyoɓe holli wonde ham sénégal foof hande dañi beltare caggal ɗum haade o itti moni foof o hokki ɗum jawdi ho julde e million ngaji ɗi he wallitori o haali ɗum hanki kono hande tottira ɗum noon ne weltiranta eɓe beltane hen kamɓe foof yimɓe en jetta hen Allah no fewi ewa ɓe dañi koye mbaɗe posuji Dieynaba Sow no jiiruɗa ɗum ni kamɓe kam ɗum ɗo ko hunde hande soɓe tottama ɗum saabu ɓe jahanno ko leydi sénégal ɓe jahno ko rewde caggal équipe sénégal ko heeɓiɓe foof ko sababude sénégal ɓe jahno ko rewde supporté baroɗe ko wawi hebdeɓe toon foof wadde no Aron wini hayso woni maroc jaggui nottiɗo so woni oɗo saaha ne yarti caggal gam kayne yidde yonnude seeɗa ko hunde hande kadi ɓuuri hen yodde foof ko jaɓɓugal ngal ganduɗa hoore lendi kañum e hoore mum saabu jaɓɓugal wawa ɓurde ɗon hayso woni yimɓe foof gaari hoore lendi tan garagal muɗum ko hunde ganduɗa ko mawde wonande kamɓe kono wona supporter ɗi foof wadde ha tenti kadi eko waɗi hen ko walliddeɓe saabu jooɗiɓe ɗiɗo dumunaji foof gonani famille mumen so woni ko gollotonoɓe wonko daari won gueɗe foof wadde ɓeɗon sa wallitiɓe oɗo sa garti e julta sa wallitaniɓe ko caɗele wadde sa wallitiɓe ko hunde ganduɗa ma waw naftude ɓe Yero Mangara no jaɓɓoriɗa ɗum nanal o nde nana ɓoytani kadi kabaru sakta wonde koɓe joftoɓe hiiri Dakar lamorde Sénégal aɗa andi ko pular wiyeto ko addu noon dogen saka dartoɗen ade adi ɗum fof ko waɗa ko caggal hanani hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe joni noon ko Haruna ko gonga so tawi hakkille arti haɓe daari ɓe pondi ɓe jii joni ko ɗum ɓuri ɓaade football jarani ɗum diine e cehilagal ɓuri heewde doole hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe e ko jomay waɗi o min mbeɗe ne yooɗi ɓaade ko kanko e hoore makko yehi ƴettoyiɓe holliɓe men jejjitano moon ne wawi wonde men mbawa ƴettude mon ɗon kono joni ɓaade on garti mbeɗen ɗo mon wallu moon ne yooɗi ha may ko noon ko hunde nde yimɓe fof jooɗi siftindi koɓe sarɗananoɓe coɓɗi maɓɓe ɗi lebbi tati jaggi hitandi wullitande waɗa ñaworde watta gonɗina ko caggal ɗum yaafa wuy o ari ɗum noon ko ɗum mbawɗen hen haalde ɗum noon sana jawten e Allah haali goɗɗo e yiiɗo tirage o waɗira ni inchallah Oumar Mamadou Sow e jiɗɗeɗe fo yalti inchallahu favori ji no woni hen jiɗɗe tiruɗe no woni hen e diɗɗal tiɗum on kasini inchallahu Côte d'Ivoire Ghana Gambie inchallah ɗo ko macciji tiɗoji seeɗa no fewi soni en daari Maroc e Gabon inchallah ɗon favori o ko Maroc e Gabon hande Afrique du Sud e Guinée Conakry e Kenya ɗon ko équipe goto e ɓeydata hen hakkude Afrique du Sud e Guinée inchallah goto mabɓe ɓeydata hen on ɗon macci weɓanta ɗum wono no Guinée qualifié Mali kañum e Cap-Vert kañum e Rwanda e vraiment ngalɗon diɗɗal e tiiɗugal no fewi inchallah andi Mali o équipe dariɗo no fewi Cap-Vert ko équipe yaade coupe du monde e fa hande Rwanda kañum de équipe mo heedantegal Burkina Faso e Benin e Mauritanie kañum e Centrafrique Burkina Faso no wawi qualifiade inchallahu noon tigi on paami ɗum ɗo ko diɗɗina mbiyen urƴu waɗaga jaafoɗon e yontere ndeɗo fuɗɗode yontere nde toon to Caire to d'accord CAF eɗen gandi diɗɗiɗe tafama koɗi 12 kippuji 47 africainkoji ina wayno tafa cooma e nder hen Harouna en jii puluji ɗi noɗi jaari eɗen gandi kippuji ɗi ganduɗa keɓano yaadi
oɗo kan ɓennuɗo won ha joni e leydi Ghana ndi ganduɗa kayni ina hewno yaade ne woodi e poule e Côte d'Ivoire kamɓe Gambie e Somalie e nder poule C o poule goɗɗo kadi mbo hewɓe mbi ina gasa taw weɓanta ko leydi Guinée wondude Afrique du Sud goto e mabɓe tan yahata tawto Kenya mboɓe gondi e nder poule D siftinde Kenya koye pays ji juɓɓinɗi ɗi jeeya kañum ko qualification d'office dañi ɗonni kadi Guinée mo yahano rawani beele ma weɓan ɗum hikko e mbadi kuptidindi e diɗɗi ɗe tafama woodi équipe uji wona Sénégal en Maroc en ɗo goni to ina wayno ne sikka jomumen jaɓɓal e darde en jogui hannde nde yama taw sattanta ɗumen no fewi ete gondani e pays organisateur nder hen eyyi so no mbiruɗani Maroc e Sénégal ko niride kañumen to wiyete favori ho kañumen keddo mboɗo hulani noon bandiraɓe men gambinaɓe saabu Côte d'Ivoire e Ghana ham weɓata ɗum muusa e feewi saha Ghana e Côte d'Ivoire yahoɓe coupe du monde Somalie woni toon leydi semordi te Somalie fettata leydi mum ma jaaha leydi gondi fettoyde ngala stade homologué jamirade te sirani ni Somalie continue élémentaire uji no wawi ɓe jalta Guinée no mbiruɗani place goto heddi hakkude mabɓe Afrique du Sud foɗodirte Guinée ne heewi wadde raté wiyete éliminatoire Érythrée no weeɓi fittodirde Kenya ha mbaɗo ko leydi moƴte eyyi ɗum waɗi kañum pour nanne hen tan kono pettugol ngol hano foti weɓde mabɓe sa jetti gubal F ngal ne Burkina Benin Mauritanie République centrafricaine ngal ne kadi ina jagga jogorani bandiraɓe men Mauritanie ɓe mboɗo sikki favori ama Burkina kono hakkude Mauritanie Centrafrique ha titina hen Benin wona hono weebi no fewi saabu yimɓe jii darde duuɓi battidide Centrafrique darinde woto sikki kamɓe Mauritanie e Benin dooleji mabɓe deeɓi fodde seeɗa wontodirani no fewi Burkina ham noon woni toon banggue équipe mo ganduɗum kañum heedi dow eywa Dieynaba Sow en jii diɗɗi ɗe ne jaari ciftinen hen kala diɗɗal ko kippuji ɗiɗi jaltata ɗiɗi goɗɗi ɗi ina wayno jooɗo rende wona kippuji nogas e nayyi jahoji e on kan baɗow hitande ujunde ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi min puɗɗortomi koye diɗɗal seegal mbiruɗa nani andi en tawi toon tato no ganduɗa ko goɗɗodiran dole sa ƴeewi ko so ni Côte d'Ivoire kañum ɓuuri darade oɗo saaha ni en kono sa ƴeewi ko wayno Ghana a ƴeewi Gambie ko kippuji ɗi ganduɗa kañumen en daari hayso woni kadi joni ɓe mbiyata ko leydi toksir ala to banggue football saaha fof bettere no waɗa ko wayno Somalie kañum ene poti rentede ko wayno ha joni kadi e Guinée goɗɗo kañumne ene wondi e leydi ndi ganduɗa kadi koye leydi mum woni Guinée Bissau sa ƴeewi kankone so tawi Tanzanie Nigéria nen ko waɗi qualifié ha pari te ko Nigéria o wondi wadde kanko Guinée Bissau woni omo ɓili seeɗa ma won hunde ɗesde sattude e makko saabu woni ɗon kadi ko Madagascar kañum nen daari wadde ngal ɗon guɓɓal ne ene wawi muusde e Guinée Bissau Nigéria ne kañum wawi kañum woni favori ngal ɗon eywa wadde sen paami tan mbiyen leyɗe hirnangue africainkoje ɗe wonɗo ɓe ɓili eteɗo ɓe ɓili ɗo o weɓata Yero Mangara Mali woni koye diɗɗal ka no wondi toon e Cap Vert ko jaaɗo coupe du monde sikki alay ɗum wondude e Rwanda kono kadi e Libéria no jiiruɗa toon ni eyyi mi sikku ɗon Mali e Cap Vert ɓuuri hewde dole heddiɓe so ɓe mbaɗi ko ɓe poti ko wadde kamɓe ɗiɗo maɓe jaa Mali ni nen jiilo eltowo ɓe keɓani taw no wawi wonde maɓe keɓɓade mi yii joni fof ko fayte e fukukengel ɓe ƴetti Momo Sissoko wonno ɗon fettowo mawɗo tottama hen gueɗal mawgal kankadi sikku tan hikka ne wawi hebde yimɓeɓe ne mbawi ɗaminede ko Mali ko yimɓeɓe cikkatno ko duuɓi ɗi fof ɓe mbawa ɗum wadde min noon ko huusini seeɗa tan e ko ɓe mbaɗi ko woni sa ndaari diɗɗal Guinée sa wi hakkude Afrique du Sud e Guinée ko goto yata ɗum addata ko CAF so wi hannde coupe d'Afrique ko leyɗele tati mbatta ɗum organisé woni ko leyɗele Afrique ɗe parani taw goto e goto so wona Maroc en ɗumen hay goto e maɓɓe wawa kamɓe tan tato ɓe fof hen goto fof heɓa ticket muɗum ina telɓini ni ina telɓini par ce que ustade ɗole heddiɓe ɓaade sa wi hannde so wona Maroc Afrique du Sud ko wayno Égypte e Tunisie leyɗele Afrique goɗɗe ɗe hay goto e maɓɓe wawa jaɓɓade coupe d'Afrique kañum tan noon sa wi noon joni ko ma pecca ɗum cara wona e leyɗele tati ustat kadi yahoɓe eywa ko noon eɗen ɓeyden hen tan kadi eɗen gandi oɗo saaha kawri kan ina tawi ko kan U17 ngol bolol koɓe duuɓi sappo e jeeɗiɗi fayi less kawrɗen ene piije siftinde folotirgo koto leydi Maroc woni e wadde
o fuɗɗima guila 13 ndu lewru ma joof ñande 3 lewru jeegobur aroru ina wayno tolna ko e nayoɓal timmode woni quart de finale eɗo saaha mbo kaleten Sénégal neni jaggodiri e Mali kawral ngal naywi ɓe sikki filmaji 70 ɗi pawi ko Sénégal waɗi gotel e ɓolum taw hakkude mum e Mali hayso tawi ɓe keeɓi kartal boɗowal kawral ngal jofani ko noonni kadi hakkude Maroc e Cameroun mataw Dieynaba Sogo Maroc fuɗɗino waddi gotel Maroc waɗi gotel ha joni kawral mabɓe jofani e ngali kangal ni ngal naywi 90 hojom joni ngal joofo kono Tanzanie ko adi ɗeɗo kawri fooli Algérie caggal nde ɓe teldi 3-3 faw pettaɓe certi Tanzanie waɗi 4 e ina wayno Algérie heeɓi ko 3 kawral mabɓe joofi ni woni Tanzanie ma fad polowo hakkude Égypte e Côte d'Ivoire fijoɓe yamde 19 kono Sénégal e Mali kala hen polɗo hawrat ko e polɗo hakkude Maroc e Cameroun ngam noon kawre ɗiɗoɓal timmodi ɗon noon yero mangara nini joppomi peɗeli yero jiit coyniɗa ɗo final demi final gontawo final coyniɗa noon hakkude Maroc e Sénégal demi final musɗo sarenaki ɗum keɓate eywa ko ɗum ne ko noon wori e oɗo saaha ɗum noon kawreɗe waɗide sikani Mali ari wodi no wayi eywa mbeɗa sikki ko jiiten ɗo ko taw ko gotel e ɓolum voilà Mali waɗi but Mali waɗi loggol ko ɗum jiiɗen ɗum kam ko en direct e gonɗen e yebde woni gotel e gotel so tawi ɗum waylaki koto faw petta ɓe payi mbeɗa sikki mataw prolongation hewani wadde kawre baɗi ala prolongation ɗum noon haade yewtere nde gaddi ina gasa ganden hen ko laaɓi noon Sana Doumbia jawtene goɗɗum coupe du monde hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom 11 lewru jeegoɓuru ha 19 lewru jeeɗiɓuru hakkude dawlaji dentuɗi Amérique Mexique e Canada. Groupe G: Belgique, Égypte, Iran, Nouvelle-Zélande. Groupe H: Espagne, Cap-Vert, Arabie Saoudite, Uruguay. sen garte groupe H e groupe G enen kam mbawɗo wi tan Cap Verde ɓe nder koyɗe sibo ɗum toɓe lombiɗo ko hunde tinde e hunde musde eyyi kadi en paami kadi ɗiɗo compétition ngaji Cap Verde tawaka hen ko wayno coupe d'Afrique Égypte kam ene yahora kañum kam ma woɗɗu sibo ɗum Égypte kam kamɓe ɓe tawtorama e coupe d'Afrique des nations yimɓe jittalama mabɓe eyyi donc noon mbawɗo wi tan kam ɗo Cap Verde yoɓe nder koyɗe ɓe mbawa yaltude oɗo groupe sibo ɗum Uruguay wona Samba Kala eyyi Espagne kadi nan toon wona Samba Kala nden noon yoɓe nder koyɗe. ciftinen ko ngol lefol dayday ngol Shakira woni ha joni mbiyen hymne nde ganduɗa no mbirten wonta ka no gojoya e cuɓaɗi gam ha joni jirwindi coupe du monde jogoɗo fuɗɗadi 11 lewru jeegoɓuru fandu darade ewa en jii Dieynaba ɗeɗo diɗɗi Belgique wonani men tongo Égypte Afrique daneri wondi toon e Belgique Iran kam e Nouvelle-Zélande Iran noon woni koye haare jagoro mabɓe kalifinaɗe coftal ɓalli wino ɗo ɓe jahata saabu ɓe mbawa yaade Amérique paɗɗo e mabɓe bomboji jamma e ñalama kono nde yano artuno ɓe sikki kaldal e kawral waɗama ha heɓama eɓe pelliti eɓe jaaha beele Égypte gonanɗe men toon o ma hunde weɓan ɗum Iran wonko tali ko wona fiiji ballon ma taw kono Belgique e Nouvelle-Zélande ko renteteɓe sanni Dieynaba ngal ɗon kuɓɓal ko français wiyata ko équilibré angal ɗesi seɓorde seeɗa hakkude mabɓe hayso woni Belgique kam ko guɓɓal manggal kadi ne jogui gandal to banggue mondial ko nandi hen kono noon oɗon Belgique kadi mo yimɓe joguino nden Lukaku en darinoɓe foof e Belgique joni o kadi ne serti Égypte hande o en jii mondial hayso woni ko ferguitare tan kono en jii eɓe daari wadde Égypte so darni koyɗe ene wawi ardade ngal ɗon guɓɓal hayso woni kam ko mbiyata ko sur le papier sa ƴeewi mbiyata ko Belgique woni favori kono andi Égypte oɗo saaha ni e Mohamed Salah kadi e won kadi ko nawarta woni fierté walla won pellital ngal ganduɗa omo wawi ɗum nawar kanko Mohamed Salah ko ronki dañde ɗo omo wawi ɗo mo yiiloyo ɗum toon to mondial to Iran kadi kañenne ne jaadi e pellital mawgal saabu
caɗele ɗe ɓe gurata ɗe fof aɓe mbawi wiide ɗum ɗon wawi ɓeydude ɓe cuusal ɓe jaaha min jaggumi ɓurɗon famɗude ko Nouvelle Zélande hayso woni Iran wona leydi football no fewi kono leydi football kono betteri kono leydi toxiri ala e kala sa leydi toxiri ala Arouna no jiiruɗa e ngal ɗen guɓɓi eɗen gandi kadi guɓɓal gongal ngal H en dendinat tan wonani toon Afrique ko Cap-Vert mo ganduɗa ko gulet ina yaaha e gon folotiri nder yankewol wondi noon e ngaari mawdi kalde ko koldi no Espagne kono kadi Arabie Saoudite ɓen koye hajju goni oɗo saaha kami Uruguay Arouna ni jiiɗa sori fi Argentine sa inni guɓal ngal aɗa andi Espagne am heedi kamɓe fof dow sa tiltini Espagne woto sikki ndewnta hene Uruguay sabu Uruguay hande ne dari darde tinde no fewi sa inni Uruguay inni Valverde en tan aɗa andi équipe mawɗo nan ɗo dari so tawi noon en ƴewtidima eɗen mbawi mijanade e Arabie Saoudite par ce que ɓe pooyi ono ciftoro coupe du monde mar 2022 Argentine gagné kono garal ɓe naatti nde Arabie Saoudite fiiɓe hay sinnoɓe diwi Hervé Renard ɓe gaddi entraîneur goɗɗo mboɗo sikki tan Cap-Vert wiite poti poussé ho pilato e nder équipe tosel pila e nder mawɓe kala hoɓe dañi toon tan ɓe jettirto Allah ɓe jaara yeeso dañ toon ko fof ittila naɓe kooce eywa yero no jiiruɗa ɗen diɗɗi ha tengte diɗɗal ngal Cap-Vert ɓiili hakkude maɓɓe Espagne Arabie Saoudite kame Uruguay mi sikku ɗon ko Uruguay Espagne mbawi Espagne heddi dow Uruguay heddi kono ko heddi ko kamɓe Cap-Vert aɓe mbawi ɓilade hen ɓaade sa daari hande équipe baɗo no Arabie Saoudite mi sikku tan championnat maɓɓe o gila no ɓe guditi ɗum ɓe ƴetti ille mawɗe ɓe juruji mawɗe fettoɓe maɓɓe ɓe jibinaɓe leydi ndi gila nden ɓe natti heɓde place e équipe aji maɓɓe e nder leydi maɓɓe ɗum min mbiɗa yewtidatno e Hervé Renard wi kam sa yi komin ɗo ko 2022 min mbawa ɗum wattude ɓaade 2022 minen tan pettatno e nder championnat men joni équipe aji ɗi fof noddata e yimɓe ɓe ngummo caggal leydi ɓe ngara fetta ɗum Cristiano Ronaldo en Sadio Mané en ɗum ɗon waɗi hande fettoɓe jibinaɓe e leydi ndi kamɓe koɓe gustaɓe ɓe natti waɗede titulaire ɗon e ɗum waɗi hande équipe maɓɓe moƴƴani kanko ni Hervé Renard o riwama min mi sikku hande saɗa wiya sa daari goɗɗo groupe o so yi Égypte ko demi final haaɗi coupe d'Afrique Égypte hande ne dari ne tiiɗi ne moƴƴi wayani no Égypte fawondirɗo coupe d'Afrique uji tati kono kamɓe ɓe mbawi on yalta eywa ina gasa ɓe jalta hen Harouna ko jiiten ɗo ko woni e ngal kawral Sénégal e Mali elle ko VAR woni ko VAR ƴewta penalty aɗa andi penalty ko carton rouge walla kartal boɗewol tottima Sénégal nane ɗo ho way noon malinajo o waɗi fettude neɗɗo tawi ne woni caggal ma eywa ko ɗum ɓe gone ƴewde ɓena ƴewde Maroc kam ɓenni kañum eywa haade men ƴewde ɗo ɗum wuftata Harouna Pape Thiaw yaltini liste mum faade coupe du monde hoolaɓe inne ande en ɓe fof ngari ɓen goni mawɓe ɓe ganduɗa kayen gam so Sénégal haalam tan woni miije e kono eɗen gandi hesɓe ɓe jiiɗen hen kono Moustapha Mbow Ilay Camara wona kesso kono yahano coupe du monde yahano coupe d'Afrique jaafa ɗon e bara sappo ko Ndiaye on koto Bayern woni ko gulet no ara Assane Diawo kayen ina wayno noddama mbaɗi coupe ɗiɗindi e ngal ɗo diɗɗal ngal Sénégal tafi kono kadi ciftindi eɓe jogui kawri keblorɗi Sénégal e Amérique ma kawri capantati goo nduɗo lewru Arabie Saoudite mo kalanɗen joni kadi ñande jeenayyi lewru juin woni jeegoɓe rufando darade no yurnita ngo mbaɗɗa e ha joni ngal ɗo diɗɗal tafe ngal beela aɗa sikki Sénégal yakarne fawa e mum kay Maroc e Égypte mbo yero haalanno joni mbaɗa feere ha Afrique yetto gulet e kawral timmode no wawi wonde so tawi ɓe darnima darde poti darande nde mboɗo jaggi tan ho addi ho presque yimɓe patno woni hen pettere tan habara sappo ko mo nanni hen o hay goto faɗan ɗum ko ɗum woni waɗi nogas e jeetato saabu ko nogas e jeegom mo namda o wi noon tiɗo yaltoɓe e yimɓe fof kañumen ne gandi tintinama mboɗo sikki so baaro o hen jogori jeeɗe saabu ɓe woni ɓe o rende baaro e hombo cikkuɗa e Ilay Camara walla ko oɗo Chérif baaro ham ɓuuri leerde hen on ham no leeri Ilay ɓe anda no fewi kono baaro ham mi sikkani so tawi
ila ene wawi wonde kamɓe ɗiɗo sabu ko kamɓe goni ɓe yimɓe paɗano sabu so usti défenseur goto jeenayo heddorte hakkunde o heddoro e jeegomo sabu jeediɗo watti toon yeeso o jeetato joguiɓe mi sikkani sama ustu ɗumen yeero waktuji men noon koko gasi ko seconde 15 seconde tan dokkat mami hande no jurtirɗa o liste mo Pape Thiaw ɓayyini o ƴettude ko kanko foti ƴettude manan sa tan yimɓeɓe cikkunoma ar weddi ko ala ɓe eywa malan sar ñanden jeeniyankoye bonno toon ɓe mbi ko suku yo fada ha yeeso kadi Dieynaba anni no jiirɗa o liste eyyi Malang Sarr wawi fadde ha yeeso sabu Pape Thiaw ha joni wiyani jogorani noddudemo wonde kankone yo fattan ha yeeso min kam ko woni wayno Habib Diallo en ɓe ganduɗa kañenne kala saaha ne jeeye participa qualification so yi ha gasirde tan jeyetake ɗum kadi tigui ko noon kawral Sénégal e Mali U17 joofi teldal gotel e gotel koye faw pettaɓe payi ƴeewen woni série pelanti kala e mabɓe polɗo tawtoy so tawi Maroc mbeɗa sikki kay fooli e kawral mum tawtoy Maroc e kawral ɗiɗi ɓal timmode Saran Doumbia ani Malang Sonko on jarama tedduɓe aadi men ko yontere fande so ɓeno haji